assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e mon e oɗo subaka alarba hannde Moussa Niang hanki talata wonnode hanko alarba hanki alarba wonno ko mercredi sérieusement namde yaali hen wadde Moussa Niang ɗum wona e dara ñalawma goto ñalawma goto rutti caggal quoi kanko so arani oɗo ñalawma o limata ɗum tawde ñalawma momi arano mi limano ɗum o limata ɗum quoi wadde nan ɗon wadde Moussa Niang hannde ko alhamis de yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal mboroso holla en caggal Moussa Niang kono ndiyam tellotoɗam ɗam wona ndiyam jaam kono kadi wona ndiyam ganduɗa ina nawara oɗo rafi tampinɗo aduna o fof no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang ba mum bisimilla ma ko noon tigui mbani mba ɓiyamma a yewnanoma yeeɓiyankoɓe Pindi TV jewnima kono alhamdulillah rabbil alamin no mbino moon hanki ma on jimuɗo hande omon tarti wadde alhamdulillah en jiitimo ɗo ala ko ɓuuri welde yadde ɓiwum suba foof min salminimi juurima aadi biladi salade aadi ɓurfitoyadi en gadni ɓiɓɓe fulɓe e nder windere nde kala en pirtantaɓe on aadi kala subaka Aissata Ndiaye addandema holko sifa e kelle gadane jeyde e leydi Sénégal noon tigui hande ko ɓuuri temtude ko noon tigui on fannu mo ganduɗa ko jeynenkoɓe leydi Sénégal goppora ɗum caggal woni fannu dowrugol woni politique omo jeeya ko ɓuuri tentude nder jeyde leydi ndi jeyde vox populi hande udditidam ko noon tigui yadude natal lamtoro Bourguédé bour Mariam Faye wiyete ko Makki Coumba Thimbo ene wayno de ko natal makko tawte ɗon alhaali coalition hakkude coalition e coalition ɓe wi ko coalition contre coalition prélude aux élections de 2022 ene wayno noon ɗiɗon sungoji local woni keɓanteɗe oɗo saaha opposition leydi Sénégal noon woni sababu ganduɗa wadde mine zizani e nder Benno Bokk Yakar kaɗon landa walla mbiyen on coalition oɗo jolli ndi ene jeeyan tigui Makki noon ganduɗa ko noddi ɗeɗon terɗe mum hanki on état major politique comme coalition présidentielle woni de gam heɓanade ɗiɗon échéance uji 2022 ene woni noon ɗum ne tawe nder ndeɗon jeyde vox pop caggal kadi Aissata Ndiaye ɓe gaari natal Houssene Abré oɗon gorko mo ganduɗa tigui meɗotade laamu leydi Tchad mo ganduɗa tigui wasno fitan mum ko ɗo e Sénégal ene wayno de ko hande o wirnoyte to Yoffo ɗum ne tawi heloɗi ɗeɓo nden jeyde vox pop jeyde las ko addi las ene wayno noon ko oɗon fanno dowrugol no mbiɗen ni ko politique woni koɓe goppani caggal yadude natal on mo ganduɗa wiyete ko ceerno Bokoum wonde directeur Babacar Diop ene wayno noon ɓeɗon tigui ɓe mbi ko médiatisation et enquête territoire des hommes politiques ɓen ɓe ganduɗa tigui ganduɗa ko dilloɓe fannu dawrugol hol gonko mumen hande kono kay hol sifa mo cifiya kana tawi nder hello jooɓo nden jeyde las caggal kan noon natal Aliou Ndoye on maire Dakar Plateau ɓe mbi ko visite mouvementé ngoɗon jillu ngu gonno ganduɗa to légal Parcelles Assainies ɓe mbi ko Aliou Ndoye arti tigui e ngoɗon jilgu hol gonga tigui cakkiɗi hen ɗum ne tawi nder hello ɗeɗi jeeya Aissata Ndiaye ɓe garti wonko Covid 19 e hello mabɓe tatawo ɓe mbi ko Sénégal ganduɗa ko safri ko heewi ñalawma hanki o saabu timtol ngol gumol ngal e jagorgal cellal leydi ndi artiri kono tawno temedde jeegom e capanɗe tati e jeenayyi 639 kañumen kay kebno sellude e ñalawma hanki o yatawde hande ɓurata hewde sellude alhamdulillah les échos ene wayno arti koye ganduɗa koye haare ganduɗa ko to Pikine Nord hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko terɗe tawateɗe takko oɗo no wiyete ko Ceerno Alassane Sall kan landama ko République des valeurs ko kañumen de jaggonire ɓeɗon apéricen alliance pour la république harne noon wonde ko to ganduɗa ko mairie ndiɗon ene wayno noon alhaali o ko sababu nde ganduɗa ko ɗiɗon certificat de résidence ɓe kolliti kamɓe wa république de valeur ɓe keɓani tiɗi tottede ɗum noon waɗi noon gañiɓe kono ndiɗon mairie vitrage mum verruji mum gueɗe mum kala kelama carama cakama kono kayya oɗon mo ganduɗa ko cukko walla mbiyen joguiɗo protocole maire Amadou Diarra maire Pikine Nord kanko de o faama junggo oɗon cukko makko ɓe garti ha joni ganduɗa ko haare ndeɗon hakkude haare leyɗele hakkude on no wiyete ko Serigne Moustapha Sy e mawɗo Sy Dabakh alhaali ndiɗon leydi ene wayno tawi nder heɗo naybo nden jeyde e les échos jeyde enquête koloski enquête wi ko Mousse inondation ɓen guinniri noon ko Oumar Gueye on jagoro collectivité territorial ene wayno ɓe guinnirimo on woodi sababu ganduɗa ko joreyde walla mbiyen woodi sababu ganduɗa ko inondation ilam e nder oɗon banlieue walla mbiyen e nder Sénégal kala tente tigui e nder Dialli Diop Sangomar lamorgo ngo ɓimbi il est l'artisan principal du programme décennal pour l'assainissement Mamadou Bakongo mum tawi nde ɗon jande où l'histoire lui a donné raison il est parti pour des motifs personnels et revenus ene wayno noon ɗum noon tawi nder ndeɗon jeyde Aissata Ndiaye ɓe garti
heddoriya alhaali ganduɗa kay ko Jeena Balde oɗon Bril Fayka ɗum ko heela maɓe jeetato jeyde quotidien le quotidien ha joni koye oɗon fannu heddoriya yadde natal Cheikh Bamba jeewoɗo subaka ɓe mbi ko la contestation en fall 30 milliards ganduɗa kay ko pour ganduɗa ko toniji walla mbiyanna ɗum ko ganduɗa ko blouse haji élevage e nder école aji leydi Sénégal wonde koye oɗon question Cheikh Bamba jeeyi arti kono jeynankoɓe quotidien le quotidien mbadde makko yewtere janje ne tawi nder hello tata mo nde ɗon jeyni Madiambal Diagne Cheikh Bamba jeeyi noon suudu ko haala walla mbiyen ko kongi farne on jagorɗo ganduɗa tigui tan mbiɗo jangde ngi nder leydi Sénégal o wiyete ko on mo ganduɗa ko gorko mo Sinthiou Bambi wiyete ko Mamadou Talla o wi noon une question écrite au ministre de l'éducation nationale wade Mamadou Talla jaabo Cheikh Bamba jeeyi ɗum ne tawe nder hello tata mo nde jayde le quotidien jeyde an le soleil jayde an le soleil ɓe mbi ko ganduɗa ko incivisme persistant ala ko mbiyat noon ɓen ganduɗa ko dartoɓe laabi ne busta fosuji ɓe mbi ko hunde ganduɗa yoɗani kono kay ko hunde teskade tigui e nder Dakar o tengti jogo leydi Sénégal ko incivisme ko hunde nde ganduɗa yoɗani saabu autoji bustoji nanɗo ene wayno de ko lorsque yañgo mbaɗi hen obstruction de canalisation hello yañgo walla mbiyen bindi jaaƴi e nder hello neɓo nde ɗon jeyde ngendir le soleil caggal kan noon ɓe garti ganduɗa koye ko foyi d'hivernage ene wayno noon ɗiɗon leppi ndungu noɓe guiniri ɗum marsuluwa e nder Sine nde so wiyama Sine noon ko Fatick walla ganduɗa ko diwnu ɗiɗon on village de secret et de mystique ko wuuro Ganni wuuro Finatawa wuuro hewgo affaire aji no hani ni sen jeeyi hello sappo e ɗiɗo hello sappo e nayo adema ɓennude le soleil Moussa Niang ɓe mbi ko incivisme incivisme o jinmi andude ko ɓeeɗo ko jeeya koye wujjoɓe ko hippata ɗum ko walla ɓeeɗo ko hoɗɓe ɓe ganduɗa ko hippitɓe ina cukkita ko sukkuno ngam ndiyam wawa dañde ɗo rewno ɓeeɗo ko yoɓeteɓe ɓe joɓete yo ngar mbusta ɓe gujjani ñamde gujjani haydara joɓere o temed jeegom temed jeetati gara mbuusa ko bustoɓe traditionnel ala hande waɗi bustoɓe moderne woni otoji ɗiɗon kono holɓe ngala coggotoji gadda ɓeeɗo ɗum noon soleil le soleil wi ɗum ɗo ko incivisme ala pinal ɓe mbi ɗum wona pinal manam ɗum ɗo ɓe mbi ko ɗum ɗo won pourtant ko liggey mabɓe liggey mabɓe te wona goto fof dañi ujunnaje walla jeegom ɗi jooɓi oto mo ganduɗa koko arata ina buusa te ko ɓuuri en mettude kadi ɓe ko gollotoɓe ɓe haɓɓe ay ɗum ɗo usti chômage de o liggey ko liggey usti chômage ko liggey ma usti chômage genre l'observateur en natala on suko debbo wiyete ko Dieynaba Balde on mo ganduɗa tigui meeɗi dañduɗo probléme e joom ISEC manda sat siftore on suko debbo tigui dañci probléme goɗɗo holmo dañci ɗoɗon probléme ko rapport goto ne wiye Pape Djibril Fall on gorko de wiyete ko ganduɗa ko Bril Fayk fof mo ganduɗa ko keftinaɗo tigui e nder production leydi Sénégal ko ingénieur de son kono kay ko teskaɗo e nder yogay tigui ganduɗa ko leppi mum ɗi filɗo e nder leydi Sénégal Dieynaba Balde jiidani e Pape Djibril Fall no jiida ene wayno noon oɗo hayso tawi ko yetto Fall kono kay o fuɗɗima hebde gonga e dow oɗo suko debbo ɓe mbi ko nouvelle affaire de Dieynaba plus grave qu'il n'y paraît holno sikkorno kono koye ɓuuri ɗon bonde ɗeɗon téléphone ngaji ɗi ganduɗa tigui oɗon Dieynaba Balde wirtimi ɗum to canal mo Ngor ene wayno ɗiɗon téléphone ngaji 12 pro iPhone 12 pro woni ko joguino Bril Fayde ɗum ko joguino wondude Samsung A10 ene wayno ɗen portable foof wonde ganduɗa ko Dieynaba Balde wino waɗama agressé to ko kañum nawi ɗeɗon portable itti vidéo ji Bril Fayde fof wonne waɗi nder ɗeɗon portable ene wayno noon ɗin vidéo ji o totti ɗum ko mawni ko yo waɗ ɗum publié walla mbiyen yo noddu ganduɗa kay ko Bril wadde ɗum chantage ene wayno koye oɗon chantage cybersécurité woni ganduɗa ko ɗum noon saabi Bril portude plainte ha joni noon ka ɗon haala nen doga darta e San Ndiaye ene tawi nder hello jeeno ndeɗon jeyde caggal kanna hello tataɓo l'observateur en tawi natal professeur Iba Der Thiam ndenɗa ɓe mbi ko les 5 nouvelles volumes de l'histoire générale du Sénégal on gorko ko dewinnoɗo tarikh leydi Sénégal jeyde libération de natal jeenane tawi ɗo wondude Bril Fayk fo ene wayno noon kanko oɗon gorko walla mbiyenna on Bril Fayk fo ko kanko tigui porte plainte faade Dieynaba Balde e mawnum ɓen ɓe ganduɗa jinno waddemo chantage ñaame makko kalis walla mbiyenna gueɗe baɗe noon ene wayno noon oɗon scénario foof waɗi ɗum ko kanko Dieynaba Balde o downi ɗum e juuɗe miñu ko e siftinde wiide jeynankoɓe libération Bril Fayk fo kanko Dieynaba Balde ɓe jaltitano Dieyna noon ko kiram wiide Bril Fayk fo ne jaltide ko wayno Marichou en ni ene wayno ko ɗum ɗon addi haala ka waɗi sababu noon ɗiɗon téléphone ngaji fof Bril Fayde fof e caabe appartement makko o tottanno ɗum ko on ganduɗa ko Dieynaba Balde Aissata Ndiaye cehilagal bonta taw jaam fo tawaka ko ɗon tigui Dieynaba Balde rewi ganduɗa wadde vérifié téléphone ngaji makko wi yi hen vidéo ji kantoriɗi e photoji baɗe noon ɗum tagui yiiɗi waddemo chantage gam kay heeɓe makko kalis walla coprete kewɗe rewni ɗum e juuɗe miñiko
mawni honi wiye Ali Balde wi Ali ganduɗa kayya wonnam discrété biril fay ko taw mimi tiñani hen wadde mbiyatna dogdu sene dandanno lella mayara Jeena Balde caggal lorsque mon premier mo jaɓani haalde kono lorsque deuxiéme o jaɓi haalde to section de recherche ɗum ne tawi nder helo tatabo yiɗɓe famde oɗon haali e nder Diagne Libération wala goto fof memate ala Diagne Stade ari koye natal Edouard Mendy le dossard numéro 1 de l'équipe nationale du Sénégal kono le dossard 16 de FC Chelsea wiyete ko Edouard Mendy ɓe mbi ko trophée meilleur gardien de l'UEFA Aissane Ndiaye haynenkoɓe stade mbi ko hol poɗɗo hebde so wona Edouard ko hol gonowo wi ko sona Edouard hol gonowo kono kay équipe nationale basket leydi Sénégal première journée ganduɗa ko awa onon affaire basket masculin poɗɗo yuɓinede walla mbiyen juɓɓintede puɗɗiɗo guila heccankito to kigali lamorgo rewdi Rwanda ene wayno Sénégal équipe men waɗi golle payudinne lappude kene ɓuura 90% Ouganda ko hunde yonde ɓe mbi ko les lions tape fort sur l'Ouganda ɗum ne tawi nder ganduɗa kay ko hello sappo e goho Uganda elle ko équipe tiɗɗo wonno équipe tiɗɗo mais Sénégal kadi tiiɗi par ce que mbayri même de oɗon trophée ganduɗa ko afro basket masculin kene wona hande 19 ans walla voilà non wayri ko rewɓe ɓe tan Aissane Ndiaye lindi ne heeɗi coupe aɗa andi rewɓe ɓe kam ko jambareɓe ma ay rewɓe mbayri de coupe dal ko gueddine oɗo saha hay soɓe mbayri koye mabɓe wattidi voilà kamɓe cakkirno quoi ɗum noon wonno ko tawete nder kelle gadane jayde leydi Sénégal o suba noon tigui Moussa Niang ko banggal gongal jeheten haɗen ɓennude tan ko arde seeɗa tan ko ganduɗa juutani e banggal Jeeyla Balde oɗo mo ganduɗa ete ruttitima kadi e journaux ji caggal nde ganduɗa haala makko e Diop Isaac surtino ɗo haala ha Diop Isaac hande suuɗa nangue mofta ha Allah waɗi hande yalti hande kadi so wiyama o darima kadi o waɗi ko wayni walla yiyete o wi amo waɗa chantage ko rappeur walla ko producteur walla producteur hande ko mawɗo ƴewtinto ko walla ko mawɗo añanta hoore mum ko hande sukaɓe gañanani ɗumen koye mumen saabu hande ko jiija mumen ina nguli te kadi ina jogui doole mumen te nde gandi ɗo rewata te nde gandi kadi no mbaɗata kadi ha daña lawol ngel ɗo cukalel ne yo wattu hen haqqille no fewi kanko oɗo Jeeyla saabu haala makko ɓooyani ko haalete noon ngol ɗo noon Allah tan andi no yaari kadi e holɗo jugori wattindade kono yo watte hakkille hoore makko o anda ko cukalel amo jogui avenir saabu omo wawi yimde amo jogui dande ganduɗa machallah yo wat utiliser dande makko nde ɗon o rewno ɗumen lawol kala ko foti dañde e dow fulla Moussa Niang mo dañ ɗum ko ɗon ndewe tan jehen toon to ganduɗa to Guédiawaye to noté to Moussa Niang aɗa andi safaruji ɓaleɓene koye enen jeeya saabu koko ganduɗa yete hande ina hutore no fewi ɗum ɗon noon saabi mo ganduɗa woni yette caméraman meɗen woni yette Mansour Sow alias Thiat yahani en ha toon to Guédiawaye e safroɓe walla yeeyoɓe safaruji ɓaleɓe ko wayno condi en ko wayno yete leɗɗe ganduɗa yimɓe ne kutoro ɗum ko ɓuuri hen hewde en batta sona hettade tan omo ganduɗa ko kanko woni Youssouf Gueye artana en no fewi e ko ganduɗa woni liggey makko ko leɗɗe ɓaleɓe e leɗɗe eyyi ko hen jibinami noon tawrumi ko jinnaɗam babam yeeyatno ɗum guila babam sanki nenam ɓamti guila nenam sanki guila 2008 faade hande ko min woni ɗo noon nana ɓooya noon 2008 ha joni aɗan yeeyi ɗeɗo leɗɗe eyyi ɓuuri ɗum ni par ce que hen jibinami ɗum tawrumi babam faade hande a yi hen gartam eyyi mi yi hen gartam mi tini hen hooram no fewi ham par ce que ɗum tawrumi jinnaɗam mi wawa dañde ko ɓuuri ɗum hay so tawi ngoɗom jogui meccal gongal mi oppi ɗum mi toppitima ko tawrumi jinnaɗam dal ko ɗum tawrumi jinnaɗe eyyi ko lekki leɗɗe gonɗe ɗo ɗe foof noon eɗi kewi machallah par ce que so wi ngoɗomi limta lekki foof ko yahata na wayno sa rentaki janggo ma tawto en ɗo par ce que dow ha less kala ko jiiɗa ɗo ko lekki machallah ne heewi kala noon rafi tan gonɗo ɗo tan mo gandanɗa taw wona rafi mayde leɗɗe rafi mayde mo hay goto ala safarum kono taw tan ko rafi mo gandanɗa ne jomum no wuuri ene foti sellude inchallah so Allah newni ɗum fof hypertension en diabète en foof no woodi ga min de ko mbiyanmi guiƴiraɓam
mi annda noon kamɓe yiyande men kono min batte yiyandam batte haqqillantagam to yaari neɗɗo haade mum wallede yataw no walli hoore mum neɗɗo wallete ɗaniɗo Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy wi yalla bañul nangul ki ñaan toog mais li ko jaaxal mooy ki taxaw o wi Allah salaki jaɓande duwiɗo ha gayni no jooɗi o kono hayimo holno waddata duwiɗo ha gayni ɓorni paɗe mum no dari weri wallude ko gonɗo e lawol eyyi min noon taw banggalam goɗomi yetta Allah no feewi par ce que nde babam woni ɗo nde oppunoɗo ko caali wonno ko caali yeehi ha aduna weeli mina mawna min ɗo mawna waɗi ɗum barak min nene ndewmi ha Allah waɗi mbaɗmi kanting ha hande oɗo saaha wona laamu mbuɗu état wona mbuɗu goɗɗo ko mbuɗam woni ɗo waɗami yetta Allah ɓayde ɓurino musde tan mi waɗi hen warñede ma ari ɗo tawi goto wallanimi ɓaggimi tan koye Allah kono noon waɗomi wiya laamu ngu ɓe foti wallude ɓe ne keewi ɗo jangguɓe ha jogui diplôme aji mumen no kuuyi wuuro ɓe ne keewi taw ko min mi jeeɗani wallude par ce que min mo jiimi ko yiyandam mi sohlani ɗannade mi sohlani taw haydara ko jiimi ko goɗomi tina hooram ɗo to gonmi ɗo woni hollum jammi ko mi liggono hooram mi dañano hooram hewde famɗude kala ko dañmi mi anda ko ɗum Allah hokkimi mi faɗani haydara noon e laamu kono noon wonɓe gandanɗa en no poti wallede Moussa ñaaɗo hutoro leɗɗe ɓaleeɗe min mboɗani leɗɗe kewɗe mboɗani baali ñaama en mboɗani ɓuuru ɓaññeeje leɗɗe kewɗe Assane aɗa adu ɓuuru ɓaññeeje mi anda min kay koye ma ɓuuru ɓaññeeje maɓe kalani jonkonami min cohli ɓuuru ɓaññeeje commentaire uji kala noon Aissata Ndiaye woni ɓuuru ɓaññeeje hade toon kay Moussa Ñaa ma are no wiyete ɓuuri baññeeje ɓuuru baññeeje holko safrata haw ala ndi o Youssouf Gueye holko haali hen wadde min prochainement mami artu minen ma adde leɗɗam ala il faut gadda lekki gooti Moussa Ñaa mo ganduɗa hande ina safra joni yelo ka mbaɗe yeloho ene safra corona aɗa yelo ka wiyete guerre mbiya ko yeloho sa yi dow waalo ma taw ɗum toon ɓuuru ɓaññeeje sa yi toon ma taw ɗum toon baali ñaama en foof ma sa loppi ɗum barkeeje aɗani barkeeje aɗani gawdi e aɗani kooli gawdi kam mbeɗa andi aɗani kooli gawdi ko safrata ni heewi ala aɗa andi somi andi hunde il faut mi hollira mbeɗa andi ɗo Moussa Ñaa gawdi ko safrata ni heewi gawdi safrata Moussa na gawdi so unama condi mum hande ene moƴƴi hay e esoma joguiɗo esoma hande sene ƴetta gawdi ina waɗa ɗum seeɗa e ndiyam ina yara ina moƴƴe esoma muɗum Moussa Ñaa haade ɗum soccude kadi neɗɗo yimɓe ina coccoro ɗum coccorgal gawde koko moƴƴi Moussa Ñaa debbo e hoore mum so lawƴirde hoore mum kadi gawde kadi koko ganduɗa koko moƴƴi wadde mbeɗa andi gawde haala gasi way anda munimo Samba Diop moom mbaɗa kalɗa ɗo Samba Diop anda ɗum no anda ɓe mbawa way vraiment non tigi Moussa Ñaa ko ɗo goddirten roɓindu jayndeli meɗen ko salminde no feewi yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kono kadi jarnude omo ganduɗa konko woni Mansour Sow alias Thiat e élément ji ganduɗa oɗon daña ɗum e subaka foof yebde ɗum e andude kadi e ko ganduɗa nane boowal ngal min gaddana on ɗum e roɓindu jayndeli moɗon ko aadi tan wonata janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bammo Moussa Ñaa wadde noon aadi ko janggo wonata aljuma wonata so Allah jaaɓi yomi fuɗɗo nangude tan kam guila e joni gasi on jarama